ɓaawo umroje wakilijo jiha Adamawa be prefejo Vina ko larani aynugo sewako ha nder gure e pattule, laamiɗo gawdere Elhaj Muhammadu Hayatu Isa ardini jonde tilimde hawtade be jawro en ngam ɓesdugo dawridal ha ko larani aynugo laaɓe ndam ha nder wuro. Nder jonde nde laamiɗo umri kala jawrojo fuu no shirya cuklantoɓe sewako ha fattude mum. O yecci amin dede kongi préfet ko yeli o yottina dow jawro en haala ko laarini Vina propre sewaku ha tayre Vina. Ko moye fu habda vo'itina fattude mum, vo'ina voɗa tefa bo narral be jamaje, ta tefa hunde ko waddata luural. En habda en labbitina fattudeje bo ha babal salte woni be kala ha babal wana babal ɓilla woni patɗo en habda en vo'itina heɓa voɗa heɓa lawol man voɗa. Ha jonde nde laamiɗo fooɗi hakkilo jawro en ha ko larani aynugo nokkuje mum ngam faddugo haala halluɓe jaftanɓe jawle ɓiɓɓe adama en. Kugal ngal e ha yeeso so to Allah muyi bo min daran kuwal ngal be fi sabilillahi. Amma soja en ɗo on min nanga min yara soja wiya an jawro ma sai a lara ko a waddata hidde a warta gujjo warti to ɗo on ha balle ɗo kamma ɓe wuliyam jawleru kire. E noon laamiɗo ewni jawro en no ɓe mbata hakkilo ha fewroɓe be inde modiɓɓe ɓe mbiya ɓe ɗon gaza ha nder julurɗe e nden ɓe dinga laakugo ardiɓe be inde dina islam. Haala ko larani nyaw zamanu wiyetego coronavirus fuu yejjitaka wolwego ha jonde nde.